laamu Mali ƴetti peeje kese ko fewti e jeygu carburant to nokkuji jeyirde muɗum kala sodugol carburant joni ana fawi e sarɗiji ɗum ko hollirde so tawi ko motoji vignette so tawi ko otoji ko immatriculation ɗe pelite ko gam ƴewdo moƴƴo ko fati e yeeyugol carburant e nder Mali ko konguɗi horeɓe ɓe haala alhaali potital Maroc Sénégal to dingiral Moulay Abdallahi no jokki ha joni ñawore Sénégal naɓe 17 nanganoɓe dow ngal potital fuɗɗima ɓe no tuuma waɗude boneji e nder ngal dingiral ñawre nde riwtama ha alkamisa aɗo o jewte no jokki hakkude ardiɓe ɗe reɗi ɗiɗi bisimilla mon tedduɓe. To Nigeria heƴaɓe dawlaji dettuɗi Amérique no tawa Abuja yiilo e dow ardagol Alison Hocker goto e golloɓe jagorgal halfinagal jokkodiral Amérique e leyɗele janane e banggue politique fanare ngo jillu woni yewtidde e horeɓe Abuja e alhaali nanodiral hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi e banggue gollidal tengti noon e alhaali ndenagu e kawral ngal o waɗi hanki to Abuja lamorgo Nigeria Alison Hocker noddi ɓeydugol peeje sembinde kisal leydi ndi e hippanɗe e pelle kuliyankoje keɗoɗen Milati Diallo. Alison Hocker ardiɗo ɓe heƴaɓe Amérique to Nigeria holliti ɓeydugol jokkodiral leyɗe ɗiɗi ɗe e banggue ndenago ɓuuri sembude e jillu mabɓe o jokko ko laaɗo laamu Amérique kalfinaɗo alhaali politique noddi renugol yimɓe dina chrétien en e kippanɗe pelle kuliyankoje ɗi kongi makko tawtiɗi horejo Amérique Donald Trump nantino e hitande ƴaɓɓine ɗe kamɓe ɗiɗon fof e ndenago chrétien ɓe ɓuuri haɓanade tawene ɗe caɗele rafi kisal wana e dow annasara en tan woni horeɓe Nigeria kañum e hertoriɓe kisal kolliti fitinaji ɗi ana jotti ɓiɓɓe leydi ndi fof e wi maɓɓe jatinno julɓe ana mbare wakkati fof eɗen kippanɗe ɓe heƴaɓe dawlaji dentude Amérique ngari Abuja balɗe seeɗan caggal nde ko ɓuuri temedere e capanɗe jeɗɗon yimɓe ndiwta e diwal Kaduna e timmoɗo yontere ƴaɓɓine nde e cuuɗi église uji nokkure nde ngol ɓeydugol jokkodiral hakkude Abuja e Washington e banggue nenago nantinama caggal kippanɗe ɗe konulaɗe Amérique waɗuno e diwal Sokoto fewde e dakorɗe waɗu boneɓe jonte seeɗande temeɗe sukaɓe jangoɓe ciwlano ngam wallude Nigeria e ngo haɓo Amérique neldino e jonte ƴaɓɓiɗe ɗe Abuja kaɓorɗe ka jonno andaka none majje e hono ɗe poti ton to Nigeria keddoɗen ha joni suudu daraniɗo haɓugol kuliyankako to Nigeria yaltini e ɓoore muɗum hitaɗuji naɗiɗi no gasi joyi fewde hitaɗuji naɗiɗi e capantati fandare mabɓe ko wonde e suudu heɓtinadu e nde haare kuliyankako e nder Afrique banggue hirnangue e nder Sahel kadi e wiide ndu suudu temedde joyi e capanɗe jeegom e joyi e joyo Nigeria naɓe warama e dow fitinaji ko homodiri e kuliyankako hitaɗuji naɗiɗi no gasi nayyi ko ɓuuri 13 ujunere e temedde jeenayo siwileɓe maayi e dow ujune 3 e temedde 4 janguji ko waɗi e nder Afrique million 5 eggi e nder Sahel e Afrique hirnangue gila hitaɗuji naɗiɗi jeeɗiɗi kuliyankaku wasini Afrique e banggue faggudu fodde 119 milliard kalis dollar e nder ɗum ɗon 94 e temedere foof ko Nigeria to Mali Somalie e Libye wasi ɗum ko ɗum holli e ndu suudu to Mali station ngaji jeyirɗi carburant leydi ndi jogoto ko application ngaji joni ɗo kabaruji mobilaji ɗi e motoji ɗi windete sodugol kuɓɓam ɗam wonata ñande kala walla so jomum jolama tan kono ko e sarɗiji joni so tawi ko otoji ko kala balɗe 3 motoji ɗi ko kala balɗe 2 ngal pelital ardiɓe Mali addi haalullaji kewɗi e leydi ndi yoga weltorima ngal pelital yoga kolli ngal pelital fewnitakiɓe keroɗen bori ba kala ɓi leydi Mali joni koma hollo vignette mum walla plaque auto mum ngam sodde carburant kadin ko e happu dokkaɗo otoji ɗi ko kala balɗe 3 motoji ɗi ko kala balɗe 2 yeyoɓe e nder station ngaji ɗi kalani e mum kono tan sofreɓe motoji gandiraɗi tilimami tawaɓe to legal ñarela koliti wonde ɗe pellite kese laamu Mali ina gusta waɗugol won e golle ɓame essence e moto lato balɗiɗi o ɗum no ko torotami sabu yimɓe fa hewame e moto gollirto ɗum so yama kebbina moto ta jangata balɗiɗi en gasta feyi par ce que min keɓata gollude no min kani gollirde ni fa hewamen telemani jogi fa hewamen ɗum gase to ɓe golloto kayen to ɓe goni an goɗɗodiri sanne waɗi mesir ngaji kesi ko ɓamɗi kam tampiramen sanne ɗum so tawi feere hesir laamu Mali ngu ina wawi ustude yahgarta yimɓe e nder leydi ndi kono won yoɗnoɓe pellital laamu ngu ɗaɓɓude e kala joom moto jogade vignette e ko andin en OCD koɗɗo Bamako sariya lobbo jati noon koƴoɓe carburant ɓe naɓa cuuɗi maɓɓe kawrina ɗum tawene yimɓe wonɓe ana daara ɓe keɓata ɗum ɓuutata ɗiɗo ɓernoɗo a yiyam moto ngaji ɗi ɗum a sa yiboma ko joni moto temedere a tawan caɓanɗe jeegom fof wenti wala hen mais ɗum latoto sababu joom moto ngaji ɗi ɓe gara kam
balɗe 20 min kam eɗen jota ɓe jati céréal lobbo jati wonande ardiɓe laamu Mali pellite maɓɓe kese ɗe ina wawi wallidde ƴewdo maɓɓe moƴƴo ko fati e keɓgol moni kala carburant ete kadi ko feere ngam ɓiɓɓe leydi ndi ina ɗaɓɓoya wiñetaji. To Burkina Faso kam gaz naftorteɗo e ndefu ñakkino ana ɓuuri lewru e nder wagadugo lamorgo Burkina kañum e nokkuji kewɗi e nder leydi ndi ɗum fuɗɗama heɓede eɗe balɗe ɗum caggal nde goomu halfinago teskade faggudu kañum e haɓude jiiɓu waɗi jiiɓu jawdi waɗi jillu e nokkuji ɗo ɗi gazuji moƴƴinte e ɗo ɗi yeeyete nde tefore laatima sababu andude yeeyoɓe hewɓe ana cuuɗa ɗi gazuji ngam anniya ɓeydude coggu majji so ñakkugol heewi. Keroɗen Minati Diallo. Ana fota lebbi ɗiɗi ɓiɓɓe Burkina ana gondi e caɗeele heɓude gaz defirɗo saabi ñakugol makko. So aɗa jogii kalisi ma a heɓata gaz e juuɗe yeeyoɓe ɓe ni wi o debbo nawtortoɗo gaz e golleji mon kewɗi. meɗen gollitirde kembu sabu angal gaz gila e Noël heɓugol gaz no satti hay si tawi hiɗa mari kalisi ko wowi ko 400 kalisi CFA men sodirta gaz kono joni ko 500 walla 600 men sodirayno gaz kono gila laamu ngu ƴetti feere fimu hande gaz no tawe nokkeeli ɗin fo. On saha ɓuuɓol yimɓe ana nawtoro gaz sannen ka ɗum hana ko laato sababu nde ŋakkere mawde holliti hoorejo ngomu halfinagu haybude faggudu kañum e jiiɓu e ɓi pamsata sambe do ɓe ɓami peeje ngam famude on alhaali. o saha ko saha mo ganduɗa gaz no hutore no feewi kono ko noon no ɗum sattiri hebde min jeehi to magasin ji mawɗi mbaɗi no Sonabi e soodi gaz kono kamɓene ɓe gandini min wonde ŋakkere gaz ala joni kay min jiiɗi andude ko holto caɗele ɗe goni. caggal tefore maɓɓe pamusata sambe do goto e hooreɓe ngomu ngu holliti yeeyoɓe ɓe jinno ɓeydude coggu ngu. min jii mawɗo goto biyo ina yeeya gaz kono ko e nder galle makko o moftata ɗi nde min ƴeewi famde o wi min wonde ko kileneɓe makko jeyɗi e nder ɗum min mbi ɗum wawa wonde. ɗe golle ngomu ngu laatike sababu wartinde gaz e butigaji ɗi e sottude e coggu ngu laamu ngu hokkuno ɗum woni 400 kalisi CFA. RFI. tokkine balɗe jeegom caggal joƴƴingol hoorejo leydi ndi Mamadi Doumbouya gurma o e gardagol Amadou Ouri Ba rotima golle hanki alkamisa e saaha batu jagorɓe ko waɗi to galle lamorɗo cimtol galle lamorɗo no holli ngol rotagol golle ko ngam fuɗɗitade e lawol lobbol caggal sumgoji ɗi gorma keso o no hani darnede waktuji arayɗi na mbiyen e balɗe arayɗe ɗe jagorɗe no keddodi e mobilaji mabɓe koɗorɗe mabɓe e gueɗe goɗɗe koɓe kutortono ɗum holli ngol ɗo cimtol to Maroc ñawore yimɓe e Sénégal naɓe 17 nangganoɓe caggal potital timmode CAN Coupe d'Afrique des Nations hitande hikka udditama alkamisa hanki ɓe no tuma wadde boneji to dingiral Moulay Abdallah e kawral hakkude Sénégal e Maroc suudu ñawidu ndu riwti ñawore nde ha alkamisa paaɗo jewte ina jokki hakkude laamuji ɗi fade o alhaali mabɓe keɗoɗen Bocar Tall. ko sunare e mettere lomti weltare caggal cuutgol desawal CAN hitande 2025 e leydi Sénégal sababu o ko nangugol yimɓe 17 caggal ngo folotiro ɓe jeeya ko e wambannoɓe kippu mo Sénégal waɗi hande balɗe aɓen e juuɗe sariya leydi Maroc ko alkamisa hanki ñawore mabɓe fotno waɗede suudu ñawirdu Rabat ƴetti pellital riwtude ñawore mabɓe ha ñande 29 ndu lewru alkamisa garowo nde fodore ko ngam rokkude awokaɓe mabɓe humpitade no feewi alhaali o ko andini o awaka biyeteɗo Neyma El Galaf ɓe Sénégal naɓe 17 tuma ko wadde fitinaji ñande potital CAN hakkude Maroc e Sénégal alal jawtuɗo e wiide hooreɓe suudu ñawirdu ndu ɓe nangira ko bonnere kake e weddade bomboje gaz e nder dingiral Moulay Abdallah ɗo finalo yuɓɓinteno nde silmaji seeɗa keddi kawral ngal ina gasa ko wana ɗum ko e ndunno suudu ñawirdu ndu Rabat won Algérie najo ñawaɗo sokkete lebbi 3 altine jawtuɗo o nangano konkone koye on alhaali e siftinde laamu Sénégal andini wonde nana e yewtidde e ngu Maroc ngam ɗaɓɓude nanodiral e no ɓe gartira Sénégal e o saaha mo kawral windere jowitingal e ngal woni e yuɓɓinede to Davos leydi Suisse hoorejo Ukraine yewtidi e hoorejo e honorojo makko mo dowlaji tentude Amérique Donald Trump yalti e nden yewtere ko nanodiral faade haare hakkude Moscou e Kiev so en tugnima e Zelensky hooreɓe leyɗele Europe gandini kañum enne ma jokku e wattude hakkille alhaali Groenland hay so tawi Donald Trump holli wonde ma rutto caggal e hutorade doole ɗum waɗi koye kawrital fedde leyɗele Europe gandiragal sommet Conseil européen
keɗoɗen ha joni jantore nde bokartal waɗa hen caggal yewtere makko e Donald Trump, Vladimir Zelensky horejo leydi Ukraine holli wonde nanodiral waɗi hakkunde makko e mo Amerique. E biol makko Donald Trump rokki konngol mum ngam wallide Kiev e banggue ndenak so haare hakkunde mabɓe e Russie dartima. Volodymyr Zelensky ɓeydi hen wonde ha joni dañaka taw ko laabi e alhaali leydi Ukraine ɗe Russie yiɗi fawde jungo. E biol makko haalaka fo ko ɗe leyɗe gonɗe e funnague leydi ndi ɗe Vladimir Putin yiɗi tettude e wawnere. Zelensky noddi kadi leyɗe Europe e wadde haɓɓere wotere ngam wawde huccidde e Donald Trump faade e won hen e goƴaji Europe. Donald Trump horejo dawlaji dentuɗi Amerique e banggue mum andini e yeeso jaydiyankoɓe ɓe yonti hantinde haare darto. E nder ɗum umminaɓe dawlaji dentuɗi Amerique nana gila hanki to Russie ngam haldude e Vladimir Putin. Kawral goɗgal waɗi hanki to Bruxelles lamorgo Belgique pottital gandirangal sommet conseil européen dendingal yoga e hooreɓe leydi Europe. E nden jonde jewteɗe ɓuuri waɗede ko hakkude dawlaji dentuɗi Amerique e Groenland. Leydi ndi Donald Trump yiɗi heptude e jimandi Danemark. Hooreɓe leydi Europe kolli wonde nani ko Donald Trump wi waɗata doole ngam heptude o nokku kono ɓe noddi e leydi Europe e wattude hakkille. Ɓe kesɗitini pellital maɓɓe jokkude wallude leydi Danemark e Groenland e konunkoɓe ngam nde yidde Donald Trump ina wasa latade. Rama Diallo e kabaruji coftal balli kalen championnat France natan e fijo ñalande sappo e jeenayi ɓerde hannde non kawran mangan anadoma hande Amadou Barouba Paris Saint-Germain Auxerre ettodiran hande fijoɓe Paris Saint-Germain timman narunoɓe kan Maroc kamɓe dungalti tawtude kippumuɓen gilla kenga ɓe jiyama e ekkitagol Achraf Hakimi cattal Lyon en Atlas e Ibrahima Mbaye mo Sénégal champion d'Afrique gartan e fijande e kippu muɓɓen. Achraf Hakimi kañum waylino fijande Paris Saint-Germain gilla e sappo e go'a ɓurdu hitande faltine nde sabo barmere nawde heɓunode o ko wana ɗum ɗon en yoga e fijanɓe kippu Sénégal waltirɓe desewal ngal hika Habib Sabali Cheikh Tidiane Sabali kamɓen kasin tawtoyi kippu muɓɓen FC Metz ekkitagol fadde kawre garoje ɗe. Algérie kañum heddorto ɗo no elto muɗum Tunisie mbiyeten heddorto elto muɗum caggal ndeɓe mbasi nayaɓal timmode fijoji kan Hassan Hossam heddoto ndelle e jukitade eltude oɗo kippo. non jati Rama Diallo kalen e Ligue des Champions CAF wartan hande jati ɗon en kam jaggande kan ɓaari Ligue des Champions Afrique kañum ɓamti hande Mamelodi Sundowns e Al Hilal de Soudan woni hawroje yamde 17 ɗi kippuji ko anduɗi caggalde ɗi aldino e hawrude kawre kewɗe fotude du toɓɓe hande Sundowns heɓino dande heɓi dande ɗiɗa ɓerde mbiyeten rowani gilla hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati kam Al Hilal wawai hawde nganɗon. Al Hilal équipe ɓurɗo deseje e Ligue des Champions Afrique kañum e Young Africans woni etodiroɓe du yamde 16 hakkunde majje ana hasi tiiɗa hande ala ali kañum won yeeso e guɓal muɗum tawrede toɓɓe gote e Young Boys en Dynamo nde Zambie kañum e Rivers United nde Nigeria du woni fijidoɓe toɓɓere maɓɓe arande wonno ko ɓe gon tefude non jati Rama Diallo a jarama en gara joni ñogande jewte waɗade taskara mon tottama konngol ka ñoggal ngol on toɓɓe yawtude e nder nde yontere on taskike e altine timmal folotiro fuko koyngal kan hakkunde Sénégal e Maroc. Hakkunde Sénégal Maroc yooɗi machallah groupe o fof yalla junnu balɗe moƴƴina battande timmina cagatagal mabɓe Sadio Mané ka gorko par ce que ndeɓe kakiɓe ɓe mbi wona bi haɓe jogori geddude Sadio Mané wi ala ngare jaɓen joni noon ay jomiraɗo ñaawi ɓe mbaɗi palanti ɓe dati alhamdulillahi rabbil alamin kamɓe ɓe mbini kadi ko doole mabɓe darde mabɓe e warñande mabɓe ɗo kam ala guuli Allah jingan tan ko jooɗi ɗo e gonga Sénégal e Maroc ɗe ɓenni e dow jam ko sikkanno ko FIFA ene foti ƴiwtidade ɗeɗo golle arbitre lenono piiri organisé yo wat ko wela hunde nde ganduɗa ko aduna foof rendi ɗum pourtant on mbaɗi organisé yimɓe mon ne kewe nder stade arbitre lelano on ene waɗan on ko wonata ko ɗum ɗo foti immade nder Afrique ɗum ɗo ana Europe France waɗi organisé Portugal tawi ɓe leydi mabɓe fiiɓe ɓami kuɓo Brésil waɗi organisé Allemagne tawi ɓe leydi mabɓe fiiɓe 7 ans on ɓami kuɓo hari miɗo huli marocain ɓe ɓen e fiyo ballon ɗo kono sénégalais ɓen ɓe gollimo e ko fotayna seeɗa yolla okkoren suga Sadio Mané buy e nder leyɗe ɗe Sadio Mané ko ɓiɗɗo gorko yo Allah hiwmo hiwidamo e équipe makko fuu
ko honno taskor non nde hitande aranere laamu Donald Trump to Amerique. Gilandama nyande Donald Trump ƴetti laamu gon Amerique ɗo heɓi hande ɗum wonani adna Allah on fof caɗele kala ko waɗirno campagne kon fof hande ko o laatini ko innuno o yaltinay hoɓɓe ɓen Amerique kon ko hedditi kon fop o firti congrès américain on kañum kadi no accidimo e hoore makko himo wadde kala ko faala adna Allah on fop harno hutorde USAID hande o accini ɗum ɗon awa kadi o taxe douanière mo waɗani ɗi pays ji jeeyaɗi Amérique Asie Europe probléme on hakkunde Israël kañumma e Palestine haysi tawi woni hawri hari piirono hakkunde maɓɓe kono ko tambande nde o tambi Israël nden addi yo ɗum ɗo woni o ƴettoyi lanɗo Venezuela on awa kadi e nder Amérique ton joni toñe ɗen hiɗe ɗuuɗi ko hunde bonde e nder démocratie Amérique on bilan Trump fewani hay batte toni Amérique o fewani caggal Amérique sabu Trump wino si ari tan woni lamɗo ɗi kareli baɗɗoji fof ari taɗɗi e nder balɗe tati en jii hajo kareli ɗi continue konde Ukraine e Russie ede foñade Putin iɓe bomba i bonna koɗore mumen en jii toon e Gaza en jii Trump on hoore mum yehi fello e Nigeria o yahi o ƴeftoyi président Venezuela o naɓi ɗum to mum o itti ɗum e laamu. E alarba on holli jiyande mon e mbaadi suudu sarɗinkoru heeru Benin. Voteji ɗi no ɗe ngaɗiri ni banggal sarɗiyankoɓe ɗo no hawni min no feewi suɓugoji ɗi wonani habbudinomi famɗe fuu ɓe mbawno hedde hayso député ji nogas ka ɗon no lundiyankoɓe kono en jii no ɗum battiniri lundiyankoɓe en ɗon no parti yayi boni voteji ƴaɓɓiɗi ɗi eɓe jogui député ji ko foti nogas ko fawi kono joni en jii hay goto ɓe dañani e ɗum waasi noon nangande kam haqqille min ka sumgo waɗugo ɗo leydi Benin fa hande lundiyankoɓe keɓali fay gotum pelle ɗiɗi ɗe laamu leydi wonno ko suɓa ɗum ɗo hunde hayɗininde wonande mo anda leydi Benin ni laamu leydi ndi kam woni ko waɗi pelle ɗiɗi fedde ɓokki e fedde puccu pelle politique ɗi leydi Benin nden waɗa noon capanɗe kanje hawriti waɗi pelle ɗiɗi neɗɗo fof kam andi so neɗɗo suɓoto to ɓokki ya to ɓokki so suɓoto to puccu ya to puccu ɓe jaɓayi nani filla nani hano fedde ɓokki walla fedde puccu ɓen ɗon keɓali fay goto. holko saabi togo watti e juuɗe ardiɓe Burkina Faso o horjo kiɗɗo lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba mooliɗo ɓe gila hitande 2022 enen nde ko togo waɗi ko en jonnani ɗum lieutenant Damiba hokkiti ɗum Burkina sigo ɗum en jii Oumar El Bachir no arno Afrique Sud nde cour pénal international wino wonde Afrique Sud hokkiti mais Afrique Sud jaɓani en gandi kam ko ɓooyani ko Burkina ɓe namdima Blaise Compaoré gam artude nder Burkina en gandi Blaise ɓuri wadde crime kono Côte d'Ivoire sali majjum togo funno wadde sibu ɗum enen gandi lamɓe hewɓe molima caggal leydi ko wayno Ben Ali en mo Tunisie enen gandi moli ko Arabie Saoudia ko wayno Mobutu Sese Seko en enen gandi Oham Sanki ko Maroc ko wayno Yaya Jammeh en mo Gambie hono mabɓe ɗe keewi lamɗo leydi so molima banggue goɗɗo enen gandi so artirama ndi leydi jaam ala ɗon sabboji noon ene keewi ene wawi taw jomumen kadi ciifodiri gueɗe baɗe noon o hoorejo kiɗɗo Burkina Faso ko waɗi ɗo ko nakolaba o waɗama kudeta o accitama o yalti o yahi leydi Togo ina yo geru no ɓurtinira wonana hoore makko ko yo geru kadi fi no waɗira fi déstabilisegol pays makko min ɗiyande ane ɗum ko Togo ƴetti kon kanko wattimo e juuɗe e gouvernement Burkina Faso ella alani ɗum ko on to ella o woni ko kanko tigui woni o faranaka leydi makko ndi ɓuuri joni noon andi surtout leyɗe ɗen ɗiɗi soɓe weldi joni hiɓe laɓiɗi ɓe falatake yo woni e ndin ɗon leydi o déstabilisa leydi makko ndi koɓe haldi kon hara ɓe ƴettanayɓe garantie sécurité gol mo kanko ɓe rewna sari amna hoore makko kono ɗum ɗon ɗen andi ɗum wawata wadde e ñalawma ka yewtere udditinde se Allah wulan ɗo muuyi Amadou Barouba ɗum heeɗiɓe ko ɓuri tentude kabaruji ɗi hande oɗo subaka batu waɗi hankito Abuja hakkude imminaɓe Amérique e hooreɓe Nigéria e fannu ndenago dawlaji dentuɗi Amérique noddi Nigéria ɓeyda ndenago isayankoɓe na mbiyen chrétien e nder leydi ndi fandare ngo jillu ko yewtude alhaali nanodiral ɗe leydi ɗiɗi e banggal gollidal kono kadi e alhaali ndenago laamu Mali ƴetti pelite kese ko fewti e jeygu carburant to nokkuji jeyre muɗum kala codowo carburant joni ana fawi e sarɗiji en garti e oɗo kabaru ko ɗo kaleten en timminirat nde jonde kabaruji e taskaram lawol gandal e nedi en jetti e jani Ibrahima Bato karallagal to wondude ina bolaro tedduɓe heeɗiɓe yo jaam kisal wone moon onon sengiɓe hello Facebook e YouTube e TikTok on jarama sanne no feewi nde yewtere yo fillitande lawol gandal e nedi olelta